Ibrahim laaɓi tati moƴƴatu ka feɗenu ma nduɗo jofor ɗum bismillahi rahmani rahim laaɓi tati bismillahi rahmani rahim bismillah awon laaɓe laaɓi tati a moƴƴa tuuta e feɗendu laaɓi tati joni ken joni non bismillahi rahmani rahim tan gaw allo eyyi bismillahi rahmani rahim tan laaɓi tati ala jamɓude ha joofa tuutte feɗen ndu après ñifa ɗum e leydi non non tuutte feɗen ndu o fawa e ñire he fawa e ñire he raw aɗa wawi ñifude leydi fawa fo e ñire he nirka ɗum a fawa e ñire he eyyi joni ñifuɗum e leydi a waɗi e leydi wattu kadi e ñire he watta e ñire he nirka e ñire he kadi gongol hatima laabi te itta waɗa e leydi ittu watta e ñire he ɗo joni mi andiɗa wadde e ñire he par ce que watti wadde timmi laabi te eyyi hono way joni ƴeew feere ɗakki feere a warni a teɓoni oyo ummi o wari oyo wallahi o teɓoni ko ɗum tan ñaguiɗen Allah ko nde noddete taw jomum no wonde rafiti Allah hokka en kadi fuɗɗu o teɓa wallahi haydara ko wawɗen Allah alhamdulillah bandiraɓe on wa feere jokkodira e makko jokkodira e makko oɗo ko babajo o madanano kam message vocal o mais kaldan noon taw joni ala caɗele a jarama eyyi min oto oɗo alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum no mbaɗɗa bisimilla ɗigi leydi ɗi sa lelima ɓanndu ndu wuula eno halma ɗoygol eyyi ɗum kam taw eɗa marno ɗum musatama ɗum ɓurma musude joni e ɓanndu ndu eɗen wawi regilde joni eyyi no kalten no ɓawngo eno muusa sa waɗi honnuma tan a santay douleur no muusa eyyi bisimillah kono jento meta kupani téléphone hampa amen waɗi bisimillahi rahmani rahimi laabi tati moƴƴa ɗutta seɗenuma sappo jokor ɗum laabi tati kam moƴƴu tuuta seɗenuma jokor ɗum laabi tati anda laabi tati kam sa waɗi bisimillah rahmani laabi tati trois fois c'est fini a moƴƴa tan e honuma feɗenuma e laabi tati nirka ɗum ɗo musarɗo eyyi gasi fawɗo musata ɗo to keɗo musata ɗo eyyi ɗum waɗa leydi jokku mbaɗa e leydi hay ko taw watta leydi ittu watta e keke hatima laabi tati wat tukku kadi a waɗi keke tukku feɗen ɗo e leydi gongol watte keke eyyi a waɗi laabi tati eyyi gonno way
caɗeele par ce que neɗɗo ko bew liggey ko wonki gooti won sii jogii wawa liggade liggey temedde ko étape étape yaarte kono kam maɓuɓe inchallah maɓuɓe anani eyi a jarama ɗum noon ko noon sidiki alhamdulillahi rabbil alamin yettere jeno sikki ala ceerno amadou diallo fa tabarakallah machallah min de noon vraiment ene wayno ko fuɗɗiɗen ko mi yiya hen gacce nde tawno neɗɗo o so tawi o noddi a wi ɗum yo watko waɗa ko tan ene ɗum so tawi waɗi laaɓanto allah wima wonde yi hen raha ɗumne kadi wona hunde wemde kadi wona hunde nde ganduɗa hoorema hande neɗɗo foof allah ne rokki ɗum ɗum ɗon assalamu aleykum na bisimilla ma eyyi ko dije ɗum probléme keeti ɗum ceerno en ceerno nanɗon inchallah no kalten ɗo keeti ceerno moussa eno moussa to noddirta no kalten ɗo mbiɗa no moussa joni jentoni hayta fuɓan téléphone ha paara woro fof hetto bisimillah rahmani rahim
émission la